man tenji men ɓurnaɗo binde muhammadu an muyɗo aljannaje mantu muhammadu sallallahu alaihi wasallam enen malal enen dañal enen kisal noldaɗo sabi yurmede men ko muhammadu. waktuji 14 woni 14h heedi toon to bowal dakangel Medina Gounass ɗum tawate ko funnangue Medina Gounass hakkude mon e wuro teddungo ina qime kiloji 9 hani sappo bandiraɓe tedduɓe teddirɓe ndimago heɓingo moƴƴago adiyankoɓe tabirɓe gendiyankoɓe laftuɓe nangtiɓe hatide dalilu godal hoɗaɓe jeytare. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sangaji mosonelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam kono woni ruhu godal lasli godal fitandu godal goddo guila e hunde wodani kala ko wodi e duniya wodiri ko sababude makko godde godale godini on eɗen kani yettudemo kalite saaha barkinorade juurade ceerno men cheikhna Ahmadou Tidiane Sarif Haydara radiyallahu taala anu on barki on wiliya yo won e makko reɓa ha yetto ceerno meɗen khalifa men lomtaniɗen ɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam ha yetti ceerno men cheikhna Ahmadou Tidiane ha yetti ceerno meɗen mawɗo en calminimo en juurimamo no foti yaktinete eɗen gandimo tawe toon e bowal ngal Daka. ɗum noon en calmini ceerno Ibnu Oumar ceerno ballo almuɓe sanne mo serani jangguinde findinde hirjinde e qualité saaha holno almudo foti wondirde ceerno mum dañede aɗa aduna e lahara en calminimo eɗen barkinoro wiiɗo Allah hesɗitin weeloyi mum e jurum deeru mum e ceerno Abdoul Aziz ceerno rahmatullahi aleyhi ɓesgu ceerno Seydi Haji Mouhamed Saïd Ba radiyallahu taala anu to ɓe mbawi tawiɗen e johliɗi kalen mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bangeji makka tañidiri ñande ɓurɗo ari leeray sari sabu nuru maɗa muhammadu. musidɓe Daka FM gonɗen ko e ñalawma altina ina hawri e nogas e jeetati lewru novril hitandi ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi yewtere nde wiite ko madha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nde goɗon hebde kala altina so heedi waktuji 14 pawa ha pawa hojomaji capanɗe tati so tawi heedi 14h30 minutes ko nden kepton yewtere nde yaade moon ha waktude tati 15h30 minutes. ɗum noon en jetti Allah no fewi hayso tawi eɗen gandi wona sawtu mo wonno en nande oɗo tesa goɗɗo ɗon nande ɗo e dumunaji ɓennuri sawto ko Ahmadou Tidiane Ibnu Baba Khalidou Diallo hufani moon karallagal kam en yaade moon e yewtere nde mbadi kuptudinde sikki ala eɗen gandi sawtu mo nana ɗon o walla mo goɗon nande ɗo tigui rigui o ko ceerno Mouhamadou Siraji Sarr ganduɗa ko kam ɗo wonta bandiraɓeɓe yewdeɓe mum e mbadi kuptudinde sikki ala hande kadi o ari omon ɗo ma en jaade makko e yewtere nde eɗen jogui noon koɗo surprise so hawri tewdede joomi kaɗo kadi mo ganduɗa ko koɗo mo wona koɗo kadi en noon tan mato ko so tawi eɗen mbaɗa présenté tan ko mbawaten wiide ko koɗo kono kam wona koɗo e galle he wona koɗo e dental ngal kono kadi ko gollude hen ko mantini fa tabarakallahu. ɗum noon ceerno Mouhamadou Siraji Sarr toon e Mboɗo Gounass assalamu aleykum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي شيرنا أحمد جاني وباب خالد نيلما jamdi cagaletu dalla julde en laado Allah sallallahu alaihi wasallam ko salminde denda ngaleti en ko be radio Daka FM do e be tawe joklidi kala tengte be ni ten ko be yewtere madha rasulillah en calmini en jurima do calminda do rabbi dinade don en nyagima Allah subhanahu wa ta'ala Daka gonado yalla ko en Daka budo jam yamu be jahi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko keden calmini o ganduɗa no biruɗani min wiyata ko khalifa ceerno Ousmane Ly mo toon to Dungari e nder Rindiaw walla mbiyanmo ɗo e gunna welgo ɗo nawɗamo hen foof ne sella kono kadi komo yimre Daka. ɗum ɗon jarama ceerno Mouhamadou Siraji Sarr a weltanama no foti yaktinete caggal nde gandinɗa bandiraɓe hol gonɗo koɗe men kono ha joni a wi Ousmane Ly kono yimɓeɓe ɓuuri wawde wiide mum ko joom yimre Daka ɗum ɗon hol koɗe men hande ko joni mbaɗiyetatagoɗomi jimowo baɗomi hami jojolanimi yomi jangto Daka hayo malal men hayo dañal men hayo ɓural men ɗi ñalɗi Daka ko jeeɗumen rokka ko giɗo men dañani hono men nungo yeeso Daka o ceerno noddi kala jam o aadi dedente mbaɗi ada to Daka timmani dawa
non ke timmani dawal o nota e kewal gargal e pewal ha heewi Daka mato ko non ceerno dum non bandirabe paami wadde ko jom yimde Daka odo sawtu mo nan tono jimdo nde do yimde wande fayde ganduda hande ala to heddi aduno balni réseaux sociaux e mbadi kuptudinde ko woni kodo yewtere nde ceerno Alhaji Ousmane Ly assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceerno Ahmed Tidiane Diallo karallo e haralebe reji do wonde yewtere madharasullah en calmini dendagal hediyankobe men to be mbaawi wonde kala funange hirnange ere way worgo en calmini ceerno en ñaagoni mom Allah ellal duumingal en calmini hadara o ala kulli hal ceerno machallah a jarama fi Seydi Ly min calmitimama min jabbimama yewtere nde ka refti kadi min bismimama no fotirtanete dum non bandirabe hertobe Daka FM minen e haalde onon e xettade kam e satade hani e weltorade mbadi kuftudinde dum non ceerno kodo men yettima e jambe cede kisal blaccide may makko hadi ko juudabe bendude inshallah taala min dum yanta heditobe hasko lajjande dabbe e jara feewi no birudani wonande weltare mawde uccidirde makko sababu ko yidde adi e kala hunde e to bange gollondiral ko neddo mo ganduda wondo ummoda kono kadi ko yidde sabu Allah ene laadum woni hakkunde meeden e makko tawi kadi ko e golle he o jeeya arde mo jododade min e makko ko dum belam mawdo no fi wuccidirde ngodo yeso laabungo yeso ngo ganduda ko barkingo wadi fof eden jettamo e on fonno kadi eden juurno eden ñaagodom Allah tabaraka wa taala ande Allah junnato ngurdam dam amin beydana mo cellal e sembe e hattan ko neddo mo ganduda no birido ni so tawi wari do o wona do ko do sababu ni ko do o jeeya kono hade dum ko jottodiral ngal e kuutondiral ngal e gidgol ngol en cubani momo koye meden gila ko en on saha ma taw yettaake do yettido hande do wadi soare meden koye men wari hande o no kewden wiide ni tan ko neddo mo ganduda kala do ari welat wulat machallah so hore welede jomiraado inchallahu taala non machallah jaram no fewi en beltanimama kadi gardindi wonde fayde caggal nde gandida bandiraɓe holi musidɗo mo joddiɗen ɗo hande e plateau Mbour e Gounass an hoccodire Medina Seydi El Hadji Thiam radiyallahu taala anu a jaram no fewi ɗum noon ceerno Ousmane Ly min bismimama ɗo e wuuro teddungo ngo Medina Gounass nomin mbirini a wona koɗo ko adi foof dental ngal ka ɓiɗɗo dental ngal e mbadi kuptodinde kono kadi ka goto e sukaɓe dental ngal ko adi foof a serani arde Daka e mbadi kuptodinde kala e duuɓi binnude di fof arara Daka ala rokkima faktan kadi tawtirede Daka hitande ɗiɗi nogas e joyi woni ngollo tawne hawre 84e édition kolol hitande tawi mbiyen ina hawri e capanɗe jeetati e nayyi ɓiwol ko Daka gila fuɗɗi wadde 1940 faade hande ko adi fof a tawtorama kirnol ha yetti ñallugue hande eɗen jaara e ñalawma tati ɓe ƴewan Daka holno jiruɗa Daka o e hitande nde ɗo kadi alhamdulillah ceerno Ahmed Tidiane Diallo calmitimama lawol gongol e bismogol ma e kadi e namdal kulli hal oɗo galle mo jettirten Allah eɗen jeeya e mum e sifaji tati e nde wonde neɗɗo omo yiɗa jeeyede e hunde tawi Allah jeenani mo yiɗa jeeyede e hunde yimɓe jeenamo hen kadi taw Allah jeenani mais omo yiɗa jeeyede e hunde yimɓe kadi jiiɗa o jeeya hen Allah kadi jeenamo hen en noon ko ɗum dañƴane oɗo galle ko galle mo jiɗɗen ko galle kadi mo jiɗaneɗen ko galle kadi mo Allah watti en e mum so tawi en ngari hande joddade ceerno Mamadou Selaji Sar ceerno Ahmed Tidiane Diallo e yewtere ko yettere Allah no fewi ala kulli hal no mbiɗa ni capanɗe jeetati e nayyi lawol hikka ko Daka ene jooɗo hitande kala eɗen jii hen ɓeydare ɗum ko yettere Allah jiiɗen kadi hikka kadi ko ɓeydare nder ɓeydaji ɗe jiyannoɗen nde wonde Allah ko noon humbo ko noon sifori kala ko woni ko mum ko Allah dumoto ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghayrillahi qata'a wa fasala kala ko woniri Allah duumo jokkote kadi ɓooya tawi woniri noon ko wonano Allah taƴa gasna ɗum ɗo noon ndeɗo ɓeydare oɗo tatawuru jawɗo tatawuru kadi ilahi eɗen gandi ko wondi ɗum Allah waɗi ɗum ni e ɗum noon eɗen ñaago Allah kadi nde Allah tawnata en ko heddi ko heewi ko arata kadi eɗen gonde e ceerno men hurmatul Qur'anil azim amin
a jaram no fewi seydi li joni en min goddatama ceerno Siraji Sarr anani no haaliri ni ma en nayoro yewtere nde hande kadi e Daka e mbadi kuptidinde ko édition spécial kono ma en ɓuuri yaññade nde ɗon yimre Daka e mbadi kuptidinde so awri tawede jomiraɗo kono ko addi ceerno Siraji Sarr woda ko gartanda bandiraɓe ɓe e wertago Daka so tawi neɗɗo naati Daka o tan mbaɗana men natal so mbaɗen teski hay so tawi hande bandiraɓe kam ala ko humpiɓe e Daka o ko way siha tengteɓe en sohnaɓe sabu eɗen jii hande télévision ngaji dental ngal hani télévision ngaji goɗɗi pop en gara wadde couvrir Daka o so yaltinde ɗum e mbadi kuptidinde wadde aɓe ndewindi aɓe jii gueɗe ɗe pop e mbadi kuptidinde kono mbaɗana bandiraɓe ɓe tan natal holno Daka sifori guila e lawol jarol gartugol ha e dinguiral Daka ngal holno wayi e mbadi kuptidinde alhamdulillah Daka no mbiɗen nani ko ɓeydegol sibbu kala garannoɗo Daka e duuɓi gadiɗi alliyankagal ngal de walla Allah ngal ko ɗum tan meeɗi wonde ɗo kadi ko ɗum wonata hay ila yawmil qiyama sibbo sabu ko ɗum joƴƴini yimɓe kono ɓeydegol to banggue imkani ha yimɓeɓe mbawa wonde e jaam ɓerɗe ɗen ndeeƴi ɗum ɓeɗen jeeyani ɓeydo dayiman sibbo lawol lawol aller retour tawi ko godoron ɗaɗɗo ɗum koye ɗi duuɓi eyyi kono kadi aɗa tawa nokkuji to Daka pittugol ngol e miruji baɗaɗi ɗi ganduɗa ɗum ɗo yo oto Allah waɗa hayso cuumu waɗi a andat ɗo cuumu wawa ɓendude hakkude ɗo e ɗo ɗum ɗon koye ɓeydade Daka ala kulli hal laaɓal ngal e ndiyam ɗam wodde ɗe sagataɓe Daka darade surtout hikka e ndeɗo hitande dawol pittugol Daka waɗama dawol ngol ganduɗa ene teska ko Daka fuɗɗi ko hono ngol dawol meeɗa waɗede e hewde yimɓe e hewde himme e waɗi noon ko sukaɓeɓe alhamdulillah ɓe nehama e on sifa ɓe mawni ɓe gandi kadi ko kamɓe jeeyi ɓe gandi kadi ko ɗum gonga kadi eɓe pellitani ɗum ko ɗum ɓuuri hen welde ko ɗum ɓuuri hen yodde ko ɗum kadi ɓuuri hen kadi wonde jettugol Allah nde wonde mawɓe meeɓe kolnaki e kono kadi sukaɓe meeɓe kadi ngala kadi hoolare ala kulli hal dewde ko hakkillaji mawɓe e doole sukaɓe ndentata ko ɗum noon jiiɗen toon hakkillaji mawɓe ene jamira doole sukaɓe ene gollo ɗum jiiɗon e ndeɗe hitande Daka o omo laaɓi Daka o omo feewi Daka o omo yuɓɓi kala hitande hikka ko ɗo jeere wonno en tawi ɗo ne ɓitti yo jeere nde dirtu hikka ko sarode ɗe ɗo ko ɗo ɗe gonno ɗo fewani yo ɗe dirtu ko ɗum woni ko jeyten toon so tawi a naati Daka hannde ɗesi waade kono wuro ngo ganduɗa ko heblago gonga tawi ko wuro hoɗanongo ko heewi tawa noon ko wuro ngo eggana timman taw yontere tigi noon latti ceerno Amadou Siray so tawi won namde joguiɗa faade ceernajo bisimilla egi min gaccano ɗum e juuɗe ba sababu o ko musidɗo mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina wonɗo rewa wongol wole mawde de o waɗi e dartol almudagal so tawi duttoto seeɗa nde wonde hitande kala ne hesti taw wonɓe ganduɗa garano taw hikka gaari eɗen jiiɗi o waɗani en andinore to banggue makko manan wonɓe ganduɗa ina nana surtout no mbaɗirɗa joni noon e rendo ngo foof faami hol jooɗiɗo ɗo eɗen jiiɗa ha joni famde o ɗo ceerno Ousmane Ly won namdotoɓe namde ne keewi ga no feewi won kadi ñagotoɓe numéroji kono heeɗiɓe hettiɓe nde wonde ala ɗo ɗum heddi aduna hen eɗen jiiɗi o siftina seeɗa to banggue konko ceerno Ousmane Ly mana haal makko inchallah ceerno e ceertiraji no mbiɗani ko noon tigui jomiraɗo wiyno wa rakkir fa inna dicra tanfa'ul mu'minin nelaɗo Allah siftinat nde wonde jaɓɓe nafa julɓe no mbiɗani kala hitande koye taɗawuru gonɗen koye ɓeydare wonmo andanma walla mo meeɗa anandema walla ni woniri hayso haalanoma rawane e rawane yera e wasara hikka won cohlol ɗum haali ene mbiɗani Ousmane Ly ko goto e ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓe Sénégal naaɓe jeeya koto wiyete Dumgarin Diaw to e région e Matam jibinaɗo toon janggi toon mo woni kono eɗen Fouta e Madina ko goto siko ko Madina woni Fouta Fouta woni Madina mo jiiɗa ɗo fof enen jogui toon jokkol mo jiiɗa toon fof en jogi ga jokkol minen famille amen to banggueji ɗi kala e koko fecci hen gaari ga hen keddi toon e ko ɗum saabi en calminiɗo galle almami haaɓi ko ɗon woni asli men ɗo galle ceerno e hoore mum nene Mariame Yahya dendagal jinnaɓe wonɓe ɗon ko kañum tan e nene men jinnaɓe mon jiidimo e baaba e kono jeeɗen koto wiyete Dumga Rindiaw andi waji goto ñanden o wi kam wonde mi anda inde makko kono mboɗo andi kam jeeɗa ko Madina Gounass omo haala e yenanede makko so anda inde ma de kono mboɗen tan kam jeeɗa ko Madina Gounass weltare makko e sifa gonaɗo e dow ngo e ɓen ɗon ene cohli ko yeru ko namdirɗa ɗum hayso haalanoma rawane haalanoma hikka eyyi calmini ɗum gowral
alfanaɓe en calmini hoore fondenaɓe ko nokkuji ɗi reer men e almudagal ha yettiɗo alhamdulillah. est ce que tigi won fuɗfuɗi no mbiruɗa jokkodiral kono so tawi ha joni eɗen mbawa famde ceerno Ousmane Ly so a nanimo tan mbiyata ko Gounass so tawi a nanimo wonɓe ganduɗa mbiyan ma taw ko ɗo jangguɗa to banggue jinnaɓe ɓe ha e jottodire to banggue gaga asko no ceerno Ousmane Ly haqiqa e Madina Gounass. ala kulli hal enen e Madina Gounass ko enɗam diine e enɗam ƴiƴam siko moni kala ganduɗo Madina Gounass enante ceerno Hammet Baba joom peren Fouta lillahi ha jettoɗen joom jimi ko ɓuri jime 10 o waɗi taw kadi ko neɗɗo ɓadiiɗo dental ngal no feewi mo ngannduɗaa ko kañum e jeeya e nantinananoɓe ceerno mawɗo won ko taaniraaɗo ɗo men ba Abou Baba mo ngannduɗen galle almami galle biyetee galle almami ko taaniraaɗo ɗo men kañum e jibinɗo nen men on jiidi yumma e Baba eno mbiɗen joni nen Mariame Yahya ko neniraaɗo ɗo men jibinɗo ɗum to baŋnge dewol ete jibinɗo nene men to baŋnge dewol jiidima Baba enen hannde e ceerno Bachir en mawniraaɓe men seereɓe men ko taaniraaɓe men jiidi yumma e Baba hannde ɗum ɗon ko en ɗam ƴiƴam kono yimɓe mbawno jiidude ƴiƴam tawi jiida yiyande walla jiida yidde Allah waɗi kadi yidde nde woni wotere to Allah yewni yimɓe to baŋnge enɗam to innamal mu'minuna ihwa hannde Allah kañum ko toon haalata julɓe ko musidɓe enen kadi gonɗen julɓe lisamiyankoɓe gonɗen kadi tijaniyankoɓe gonɗen kadi enen kala ken yiɗɓe ceerno Ahmadou Saïd radiyallahu taala an ken yiɗɓe ceerno Ahmada Tidiani ken yiɗɓe dental ngal Allah waɗi en heen no mbaɗen heen ni ɗum woni jokkodiral ngal tigi koni woni sifa o e jokkodiral ko wayno ceerno Cheikh Ahmed Tidiane en ɓeydima famde e ka gonka yo Allah sellindole ɓeyda ɗam ɗo en ɗam ronta ha e taniraɓe inchallahu taala kono mbiyami ni tan koye khalifaɓe kono noon ndeni ndenara ceerno mi artema to banggue konngol namde ɗe joguiɗa faade makko inchallahu mawlana inchallah on jarama no fewi mbawno tan hettade min beltima no fewi o jarama e jabtade mo namde men min jettimo o jarama kadi e namde ma pattam lamiji Siraji Sar ceerno Ousmane Ly nam koɓe kalami ɓe ko hen jeyɗa kono ko ceerno Ousmane Ly hande gonmi haalde ko yimɓeyankoɓe jeeya nam koye mabɓe jeyɗa saabu neɗɗo foof Allah ina wawi heblude ɗum heblana ɗum hunde manam wona hunde kanko Allah nde heblimo nde caggal nde waɗimo almudo refti kadi waɗimo ko yimiyanke noon mbiyata shayira ɗum noon neɗɗo foof kadi e wonde shayira kadi goto foof kadi e banggue mo ganduɗa hoore ma Allah ina rokki ɗum e yarude e fannuji kala e tawno ɓeɗo ko shayira ɓe mbawi tan ko mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam on banggue tan ɗon ina yuni ɗumen ene kaaɗi ɗon woɓɓe kadi ina manta annabi sallallahu alayhi wa sallam ene mbadde hen moƴƴuɓe woɓɓe eko nandi hen goto foof tan e fannu momo yaari ɗo ceerno Ousmane Ly en jii waɗi yimre ganduɗa hoore ma yimre hewde fayida no fewi nde ganduɗa haaldude fayida muɗum weeɓani ko addi foof joni noon wadde garaten ko e sayiragal makko ko addi foof holno hayso tawi wona en cuwa yettade yimre nde taw mbiyeten ko e mbadi kuptudinde ceerno Ousmane Ly ko addi foof holno jimmiri arde ma hol hitande puɗɗiɗa yimde ceerno Ahmada Tidiani Seydi Diallo mi nani namdal wona fewi kadi ko hunde jarde namdade holno jimri arde men holno sayiragal fuɗɗiri men ala kulli haal no kewɗen wiide alhamdulillah tawɗen ko mawdiraɓe men ko yimoɓe mawdiraɓe men kadi ɓe ganduɗa nehi en balli en kadi no fewi wonde hadis o ene wiiya jibinaɗo kala jibinaɗo kane ardi e tago moƴƴo joni noon ko jinnaɓe makko neɓoɓe ko ɓen mbattamo yahudiyanke walla ɓe mbattamo nasrani yanke walla mbattamo ko wawi wonde kala en noon alhamdulillah nde Allah jibini en e l'islam jinnaɓe men ɓe nehi en koye alqouranul karim tawɗen kadi mawniraɓe men ko wayno Mouhamadou Dembali en ceerno Mahamadou Alhaji en ha to ɗum ko wuuri ceerno Mouhamadoul Ghari en ko yimoɓe sayiragal en général ko ɗum ƴettete koye ñemtinde e
e ɓenndude e ma dewde anndi sa ragal ko air gummotoɗo e ndeer becce neɗɗo mbawi wonde shayre wona jimowo taw janngani haaldude e si ko yimete ko to baŋnge wallifaade ene jogii fannu mum spécial janngeteeɗo oɗo fannu poɗɗa janngude haa mbaawa wallifaade si wallifaade ene woodi ko jaɓi ene woodi ko sali ene wiya ko ni walliforte mbawruji sabba nanngam ngoodi sa ko ɗo wonata ko harakaji sabba nanngam wonata ko sugunaji sabba ɗum ene woodi e fannu mum e kono noon aɗa waawi wonde jimowo jimaade tawa a janngani on fannu te kadi jimol ngol lelaw eyi ɗum waɗata noon ko ɗum ɓennda e ma gila ka cukalel mahoɗa e ɗum ɗon ene alhamdulillah tawɗen ko mawniraɓe men ɓeɗe jima koɓe jimata ɓe kadi yoni en weeli en so Allah nde puɗɗen yimde en mbawa ɗum teskade tan nde puɗɗen wattude yimde teskotoɗen tan kam ko nde gaddiɗen joɗade e tabal mawlude ya hande totte o micro o yima woni cour de grand ɗum kam ɓen teski ko 1990 teɗen ko en sukaɓe no feewi taw en sukaɓe e duuɓi tokosi kono taw en jimi waɗi ɗum ɗon simi ko maɓe teski en eɗen jima en mbaɗa kirɗeli ewa nde watte wiye joni so mawlude ari totte joni totte gueɗe cukalel waɗi tawɗen tan ko mawniraɓe men ne jima ko noon ardi e men ko kamɓe gon idole men e oɗon banggue ala kulle ha tigi o fammini en ɗo mi tekelo holno jimri ndi arde e makko e mbaɗi kuptidinde ceerno Siraji Sarr ndeɗo yimɓe ngal ɗo namdal ngal paami joni ma weele saabu ngal nanni men hankkadi nder bunde yimre Daka inchallahu taala ko addi foof a yimi e Daka machallah ko yimre wotere somi jumani yimre wotere mbaɗɗa e Daka taw tigi ɗum noon ko addi foof holno yimre nde ardema e hol hitande mbaɗɗa yimre nde eyi ceerno Hawda Tidiani noon tigi yimre Daka mbaɗden ɗum ko 2019 Daka 2019 kullu sey noon lahu sababu hunde fof ene waɗi sababu oɗo ceerno Siraji Sarr mo jewtiɗen ɗo omo jeeya e sababu mbaɗɗo ha jimɗen yimre Daka tigi Daka 2019 en garani guila fuɗɗode ken abbiɓe Daka fuɗɗi ko aset o noddi en o wi eɗen jeeɗi omo yiiɗi mbaɗni hen raddiaji hay soko seeɗa nen tawɗen Dakar pour o waɗi mbaɗir ɗum animé e radio Daka FM pendant balɗe 10 Daka ɗe eyyi e on saaha noon ƴettiɗen kuɗol e bic wonno ko ñalawma alet eyyi nde wallen ɗum ko aset ko ñanden Daka hirda alet wonno ñande hen taw eɗen paaɗa eɗen jogui yangue musidɗo men wayno diɗi juuɗe ɗe ni ceerno Seydina ko musidɗo men kadi alhamdulillah Seydina Tall kanko yanguene no ñande hen to ñallude en keeɓani wadde men hen weeti woni altine ko ñande on altine mbaɗɗen yimre Daka nde ha gasi binduɗen ɗum mbaɗɗen ɗum son nelduɗen mo Allah waɗi noon waɗi hen tawfiqullahi timmuɗo no feewi to banggue haalaka e to banggue peese ɗe e to banggue baara o nde ko ɗe gueɗe tati goni jimri haala ko luga tan ko adi fof wona haala taw haala ka sella so ɗum ɓenni on saha wona misanan woni tafilatuji ɗi kadi cella on saha so ɗum ɓenni baaro on e hol baaro mo jimɗa ɗum eyyi beele koye ramal walla ko habab walla ko ɗawil walla ko basid ala kulli hal ne mbaɗi ɗum tan juste yani e ɓerɗe julɓe kala ɗum koye ballal Allah tan e gandi kam wona en ɓurani ɗo hay goto wawde yimde en ɓurani ɗo hay goto wawde gandal ala kono noon ɗum yaniri e ɓerɗe yimɓeɓe kadi jaaɓi ɗum ni gandi ɗum ko ballal Allah e welede e dokkal hunde nde andi hunde so tawi timmi dokkal mum waɗanoɓe ɗum ɓe hay goto anda tan toɓe gummoto ɓe garat tan wadde tawi wona bawal mabɓe wona hattan mabɓe wona fodde mabɓe ala ko hunde nde jeeyi ɗum ɗon hunde nde en hande ɗum ɗon ko ɗum saabi e kenen ko toon jiiren ɗum kono ko kanko ceerno Siraji Sarr o ɗaɓɓiri en yen mbaɗi yimre Daka ɗum waɗi nden mbaɗɗen hen ko binde 16 ɗum woni version gadana o 2019 te ɗum ɓenni noon yimɓeɓe mbaɗi ɗum apprécié no feewi ha jindirɗen e ceerno Ibnu en kewino haalde ɗum oyi kanko de e ɗum yonimo kanko de e ɗum feewi mo ha o namdi e asko ngo mbiɗen kentani ceerno Hamme Baba e kaw Oumar Acce rahimahullah kañum e nene men jiidima Baba o wi an kaale sago jima ɓeɗo fof ko sayreɓe molla men acci en so neɗɗo woni baɗum molla men woni baɗum Oumar Acce woni tan ceerno Hamme Baba o kaale sago yimɓe o wi min de ɗum yonimi so wonata noon ene raɓɓiɗi nde wi tan noon so wonata en raɓɓiɗi etima kadi safrude on ella woni hitande wonde mbaɗɗen binde 16 goɗɗi yante e ɗiɗo binde 16 tawi ken lemmodirɓe hakkude bindol e bindol taw hatta kadi haala ka ene korsodiri woni binde 36 goɗɗi hikka ɗi eyyi ɗum version diɗɗimo o ko Daka 2020 wonno ko ni woni no yimre nde ardi ala tigi a jarama no feewi caggal nde ganduɗa min holno yimre nde ardi emin jetti sababu o jeeyaɗo e sababuji on ceerno Mamadou Siraji Sarr mboɗan ɗo ma jogoɗo namde ceerno
jarama no fi sonat tan yettudemo nde wonde haalde nema ko moƴƴere neɗɗo o tan fof ko konko hay hunde hen ala ko mbadden sona Allah ene yatno tan ma to yen gon oɗo sababu kono eɗen gandi omo waɗi ko ɓuri ɗum ene jogui kadi e ɓernde makko miijoji makko kadi ko omo waɗa ko ɓuri ɗum te o waɗi kadi ko ɓuri ɗum ko adini ko omo waɗa ɗum ma to Allah ne yiɗi tan yo yaltir ni kono konko e hoore makko omo jogui noon programme wadde haaldudemo ɗum nde ko hunde nde ganduɗa ko moƴƴere makko enende sa yi doga walla daña haaju tan doganani ɗo ko wonko ganduɗa en gollodiri e makko ko heewi ceerno Ousmane ko neɗɗo mo ganduɗa kala ɗo pindinɗa ɗum haaju ma o humtat e banggue sha'iragal inchallah omo satti hebde to banggue alhaal makko ko jangguinowo ko mbaɗowo gueɗe kewɗe e diini o kono enen e famdemo no mbaduɗen e makko to banggue guidgol wonno en kaalino ɗum ko adi to banggue guidgol kaaleten omo udditani en damal ha woni ha kala ko ɗaɓɓitirdemo tan ene weeɓa omo weeɓnan en ɗum waɗi teskiɗen e kala saaha heewi e won e haajuji so tawi en kollitimo tan Allah ne waɗa hen suturu ɗum waɗi ɗum nande juule ɓerde meɗen andude kadi ko wonko Allah rokkimo hay so tawino enen e koye meɗen eɗen mankuno andude ɗeɗo doole wala ɗamini ko ɓuri ko heew ene mankuno andude ɗeɗo doole nde yimre nde jogui enen koye meɗen eɗen joguino kam jortoɗo Allah mo jogui foi mo jogui kadi welde dande mo wawi walifade ko ɓuri ɗum kono haɗatande ɗum joole ɓerɗe men tan e tawde kadi on saaha e ɗum namdi kadi e tawde kadi on saaha hono makko en ne cohla e tawde kadi hono makko hen tan Allah ɓe rokki waaɓe no mbayni potano tan jooɗade tawi mindani walla naftani rendo ngo enenne Allah jolni ɗum tan e ɓerɗe meɗen rendo ngo ne foti weltorade e foi rendo ngo ne foti naftorade oɗo foi rendo ngo ne foti barkinorade e ɓeɗo ɗum waɗi nde Allah tomni ɗum e ɓernde ɓene ɗo kuccinde noon haaji e makko tan Allah waɗi hen suturu no fewi waɗi ɗum ko teskade e konko ɗum wonko Allah resdimo so tawi ko gonga wonko Allah resdimo holliri sababu nde oɗo saaha sa ƴeewi dille ɗe yimre nde ne dilla e nokkuji ɗi ganduɗa sa wiyama ni hay neɗɗo tan mo ganduɗa ko weeɓani saabu eɗen jiyande e wone milliéji to banggue wone téléji mani wone site wona tajjama kadi yimre nde kadi wona e prix Dakar tan nde ɓurata nde hurtorte guila ɗo e radio Dakar FM wona Dakar tan nde fawate kadi ko wayno dawi gues ceerno en eɗen jetten Ibrahima Diallel ɗin kam mi wiyata mi anda Ousmane Ly koko yomma mi anda Ibrahima kam to woni foof ko yimre Ousmane Ly soko dawol soko borgo wawi wonde foof mayen garoye ɗum kono il faut que programme jette sababu o ko yimre nde won ɗo yetti hande o nde yettima ha woni hay ɓe ganduɗa ko foi fotano nadde toon sowona taw on joom foi ko dokkaɗo kalis omo mérite ɗum omo haandi ɗum ma e daro e nde ɗon darde beele kadi wooda ko ɗum jibinini kono teskade tan konko Allah wonko rokkimo e ko ganduɗa yimɓeɓe no foti weltorademo yimɓeɓe no foti andudemo yimɓeɓe no foti famde hono makko en ko ɗum woni enen Allah doññi ɗum e ɓerɗe meɗen kadi ko neɗɗo mo teskiɗen no feewi to wawde ɗum de e joganade ɗum newya ɗum Allah waɗi rokkima hande o ko rokkima ko neɗɗo moƴƴo soko Allah kadi ko neɗɗo jaajo e ɗum heure fof mo pindinɗa mo mbiɗa tan aɗa sohlima e almudagal on jaadata ha sisa inchallah mawlana waktoyino fooɗo mbiɗen ɓoyata tonguen so hawrete welede jomiraɗo saabu joomen yewtere faggude en nanɗo kono ceerno Ousmane en jogui namde kono namde ɗe ko caggal yimre nde gandanɗa bandiraɓe ɓe e yimre Dakar no foti foof ɓuuri ɗum wawde weltorade no foti hettinede wanda noon mbaɗɗen e directeur de programme hannde kam kono kam en coynima joomen yewtere faggude mbiɗen ɓoyata tonguen ko waɗi foof noon haysomin dokkuma yimre nde less aɗa yaada e bandiraɓe en jogui namde goɗɗe kono ko caggal nde bandiraɓe kitti yimre nde ha paari ganda sa mbawen arde ɗe namde bisimilla bismillah ceerno jehen Jimo wa badami hami jojolani mi yumi jeng todaka hayo malala men hayo danyala men hayo borala men
dinyalde daka konje domen roka ko gidomen danyani hono men goye sodaka o cerno di kala jam o adi de tembadi adato daka timani dawal onota ekewal garangal epewal hanyi bidaka gure futandille werla jimberle nyono bechelle engam ya dedaka mami fewjo ya demi madina tawademi munyana mafademi onakodaka nguleki modum ram kaji modum majalde modum hadatamedaka be war be heldo be gare be teldo be sikeji serto be ngurni daka delul de yodimi odile gongdimi de golle podimi ndiran mi daka arne donje yeda de golle limeda bele mojinje deda baditeni daka waktuji tete walifaji biredete Qur'ana jangete dum yoni daka ko cerno noda jum sirono doda sunaji gornoda wadilel ngodaka ko dine laptudo dane jojak tudo kala bewdo pewnudo dum jimi daka ene yode sifamum ene timmi gede mum ene mofti bore mum de golle daka berdene choche onyande ngonche bidaji ngache yemirore daka serembe timbe labbimbe labtube sariyaji andube girmadaka sako alanji da nulado pebada tijani bida arnata daka sajuka ku hebama mamangu danyama oto hen ko hadama yetande daka burekewde certude korkiji godode yiddeji potude ko rayta daka juloɓe cillelina kadi mberda timmemina sayfe yo tellelina goni wonɓe daka leyɗele afrika europe amerika wanahwa dhalika majalidaka haylaɓe koko jaɓi notiɓe ene bibi hajuji ene keɓi muyoji daka kala garɗo gotol ma artugolngol ma o lafzu kongol hawede daka ma o nawtude gere ma o sere metere ma o yalteti kere sabi tafgo daka de balde zapo hobbene jipo wonene ngabo duji daka kangon kaya madoka imanu pamadoka kala dille pamadoka wonine de daka galo gardo daka miskino daka ene poti daka chinga di daka o cerno lamati
gacerno wonate kala sirru ronti cembinno daka Allah jamam ya wallu gomam tijani cerno amma gardino daka kame dewdo timmudo jom kawlo pocudo cerno ibnu ballodo jom himme daka rahman jamen yo yurmo cerno men alaji mawdo men gorginno daka kame cerno abadol binodo otowol kedinodo wiyegol darinodo daka bunas ko woroma dinema kunas kawurama ferdango dinema kunas kawurama ferdango dinema kunas kawurama ferdango dinema kunas kawurama ferdango dinema yamirore joma maldango daka dineno dungo osune woro dungo dedo kele dungo fandingo daka jule chuba adam wahabrakam muyoji berde amma gambarke daka bariyata tagadomi jimo wabadomi hami jojo lanimi yemi jangto daka ما شاء الله ما شاء الله شهد اسم الله ما شاء الله سراج الساخ ولتاري ودي gorko ko gorko ما شاء الله ما شاء الله ستي وربي بيام بوتي won puntat gonga ما شاء الله سيدي لي بوسو كانيه توربي انين بيتama kanje torobe andi mom ko khalif ahade andi kala image mo jiida mo tigi cikata ko won hedbe cakal kono ko nedo karallo jojjo jom feere mo ganda kadi ay so jodedi mo do sa onci camera tan o way saadade ma eski ma sha Allah ko Allah no rokki mo karallagal no fi ma sha Allah en budo artude yimre nde joni sabu wakto fodi mo no fewi ma jeego battinidi yewtere nde woni ko keddo non Ceerno Ousmane Ly machallah min beltima yimre nde caggal nde ganduɗa bandiraɓe ɓe holko jeeyi sababu yimre nde holno yimre nde arde ma ko nandi hen a haali wonde yimre nde ɗo fuɗɗi ɗo no foti bindi wonno o bindi 16 ɓawa ɗum battuɗa hen bindi 16 gonni mon 36 mato saabu teskade yimre addanne nde ɗon yimre wonno ko hojomaji 4 pawɗi yimre ndeɗo joni nde ganduɗa nde piitiɗa yimre nde battuɗa ɗum woni hojomaji jeeɗiɗi pawɗi ɗum noon wadde firti ko a ɓeydi hen mbiruɗa ni caggal nde waɗɗa yimre nde hol jencuɗi artani manam hol réaction ngaji gonɗe artude ma no mbaɗɗa yimre nde mbaɗi kuptodinde e banggueji foof e ala kulli hal alhamdulillah mbaɗɗen yimre nde jencude artude hen tan ko yettude Allah yettirde Allah tawfiqullah ɗum neɗɗo wawi wadde hunde mbaɗa hunde yimɓe ɓe mbiya ala wona ɗum ɗo wiya walla wonani walla ɓe jaɓa ɓe calo ko go woni hayso hunde kam a wawa wadde foof en jabda kono kewendi so jaaɓi tan a andi woni tawfiqa ko ndin jencude jiiɗen hen ko ɗum naati ɓerɗe julɓe ɓe kadi ko kadi waɗi ɓe weltare enen noon dendagal ko eɗen mbaɗe ɗeɗe gueɗe e caggal wona jobdi ƴeweten hen aduniyankori ɓuuri hen foof mawnude emen koko yetti ɓerɗe julɓe weltini ɓerɗe julɓe nonde Allah subahanahu wa taala en wiyanno o heƴa o leydi ndi yajanani mo asamanuji ɗi jajanani mo o heƴata tan koye ɓerɗe julɗo gonɗin ɗo ko ɗum saabi enen tobɓuɗon ko ɓerɗe julɓe so tawi tan a woppani weltinde ɓerɗe julɓe joni Allah meeɗa weledema ko ɗum woni jencude gonga ne jiiɗen ɓerɗe julɓe ɗe beltima e sababude ko miijoji men jaltini sawtuji men peññini ɗum ɗon ko jencude mawde famɗani en fo ɗon no fewi caggal nde jangtida yimɓe nde Ceerno Oumar Ceerno o wima kanko yi hen tan ko ina famɗi beele ko binde ɗe ɓeyduɗa hen ɗi caggal mum a yimanimo yimre nde yesso makko walla mi yimanimo e yimre nde ho heeɗi ɗum ha gasi min gari ɗo rawane e ko humde dewgal wonno o wi wonde o kanko kadi yamiri yomi yimi yimre nde sal makko ɗo o heeɗi ɗum ha gasi min jeehi kadi boppu Ceerno Bachir mo Ceerno Ahmada Tidiane o haalni Ceerno Siraji Anne Siraji Anne haalni Ceerno wi wonde ko Ousmane Ly o janginta sukaɓe ɓe nde wonde ko taniraɓe Ceerno janginanmi o janginta sukaɓe kadi ko kanko waɗi yimre Dakar Ceerno wi yo yimi yimre nde o wi micro on ɗo ɓe ala micro no
yo yimɓe nde mi yimi yimɓe nde bindi 36 ɗi e yeeso ceerno funnangue jama boppuɗo alhamdulillah jettiri ɗum Allah ɗum ko jencude jooɗade ceerno ene deƴƴi heeɗi dendagal fof deƴƴi heeɗi min tan mboɗo sawtina fodde mintaji jeegom ha yimɓe nde gasi ceerno wi ene jeeya ko ɗum fof jeeya koye ɓame on dañi ɓame on dañi ko ɗum ceerno haali caggal mum ceerno waɗi duwaw ɗum ɗo ko jencude ɗum ɗo waɗi hande o yimre nde yaaji jiya cukalel ngel ganduɗa hay gasnani hay muynude yani waɗa ene yewta yimre daka ɗiɗo e TikTok hani e statiji goɗɗi ko nandi hen ɗum ne kadi koye gueɗal tan ɗum ko gueɗal to banggue gaga rendo ngo nam a heeɓi fartangue to banggue welede Allah woni a dañi welede seere ma beltima hen kono reftuke to banggue woɓɓe gaye waɓe amin ɓe ni fof ko nandi hen kadi ɗum kadi holno jiruɗa to banggue reftude jimima e gueɗe banne ko nandi hen ala kulli hal fof yettere Allah simo hande so tawi a naati yeru TikTok vidéo bonnomi tan dabbo fodde 30 secondes pawɗo tan mami fewje yaademi Madina tawdemi moñanama faadima wonno daga ngoleki muɗum ha yetti tan bintati wonno ko 30 secondes kono aɗa tawa fodde hande yimɓe ujunnaji 4 mankuɓe seeɗa ene mbaɗi ɗum ene mbaɗi ɗum imité ujunnaji 4 vidéo ko ñemtini vidéo o to TikTok ɗum ko on vidéo goto kalten en kalani kedi to vidéo a tawa e makko fodde 500.000 yimɓe ujunnaji 100 darɓe vidéo Allahu akbar en kalani ko waɗi hen partagé e ko waɗi hen zembe ko nandi ko yettere Allah e andude carrément ɗum yettima ɓerde julɓe ɗe woni ko mbinɗo hay ñannen tan e narta Medina Gounass a waɗi vidéo on vidéo kadi circulé no fewi min ji bandiraɓe en mbaɗi ɓe studio to ceerno siraji waktu men koko gasi no fewi mi tuubi noon mbaɗani mi ɗawiuma machallah ko noon foti wade kadi yettima no fewi yo Allah sellin doole ko ɗum woni ko pannumi e ma kadi yo Allah sellin doole kadi a jarama ceerno Ousmane Ly ko yo juut balle juuta ko ɗum woni ko duwoteɗen weltare fof ene hubtodini kono kadi eno haalde to banggue ceerno ɗum yettade ɗum ɗo ceerno ɗo fof ko gueɗe jettirteɗe Allah ceerno min duwonoma cellal min duwonoma kisal min duwonoma kadi darabe jaahi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde ɗum juuta ha rontina e ɓesguji ma sababu nde ɗo weltare nde beltinta ɓesguji e julɓe inchallahu taala yo Allah junno gurdam dam kadi ɓooya naftude rendo ngo ceerno Amadou Cheikh Ahmed Tidiane Diallo siraji mataw gasi ha laaɓi eɗen mbawno en ponno arde facciro yimre ngo no fewi kono mbirɗen ni kono joni o ceerno Ousmane Ly mbaynoɗen bandiraɓe tan dokken ɓe aadi e ko wayno haali yimɓe to mbiɗa ngoleki muɗum ɗom kaaji muɗum kamɓe jolɗe muɗum hattami daka faccirnaɗon bandiraɓe tan e sifa tonggol tan lomtono en dendagal ko fonno faccirede yimre nde ko mbaynoɗen dokken bandiraɓe aadi saaha goɗɗo mbiɗa ni daɗo ta o gasi no fewi nde en jawani fuɗɗade no fewi bindel kala ngol kalɗen won jiriɗo hen hoore mum kono ngol ɗo bindel ko ngol ammu ngol kalɗa ɗo nguleki muɗum sibo hande eɗen goni e degré nguleki ganduɗa komo daka ɓendi tigui rigui wawi ummade nokkuji goɗɗi arde e wadde nguleki ki ɗomkaji ɗi jolɗe ɗe ummiɓe Nouakchott ummiɓe guineji ummiɓe leyɗele goɗɗe ummiɓe hay France min gardum ɗo koye gumil France kaw Malick Lo min calminima ko France ummi waɗi waɗaka minen gardi ɗo ala kulli hal ɗum ɗo haɗani yimɓeɓe yaadidaka rewno hen ko so cukka ko hemma so tawi ka cukalel on wi ha mawna jahadaka so ko mangu hemma so tawi kadi ka mawɗo on wi min mawni jana komo yadaka hoto hen ko hatma yettadidaka eyyi ko ɗum wonno ɗon ala kulli hal ɗum woni ko jirtene koye men enen kala ala kulli hal on en calmini dendagal wuuro ngo heɗotoɓeɓe ha dental men yanabi kamɓe kala ɓe ndewidi émission o no hannirta ala kulli hal machallah ceerno Siray a jarama no fewi kono kadi min jettima e ɗo ngo wongo fayida ngo yo Allah sellin doole tawne en dakaji paadi no mbiruɗani enene makko facciraji ɗi kadi e goɗɗum ko ganduɗa eɗen jogti e makko ko fate haalde ko fate yimrade baadi hubtude nde inchallahu taala ɗum kadi ko e jonte karoji sawre lede jomiraɗo inchallah ne kadi a jarama kono kadi jarama ceerno Ousmane noddede noto wona hunde webde gono mbiruɗen ni kadi gila ɗo adi ko neɗɗo beɓɗo jaaƴo nemaniɗo kala neɗɗo ɗum waɗi kala ko keɓɗaɗa hande en seydi Ly jarama yo Allah sellin doole gasi ha laaɓi e oɗo ñalawma altinan hawre nogas e jeetati lewru avril hitande ujunaji ɗe nogas jeewi yewtere madde ha rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam koɗo men wonno ko ceerno Ousmane Ly joom yimre Daka yadude ceerno Hamadou Siraji Sarr ɗo non noon yewtere nde ko Ahmadou Tidiane Ibnou Baba Khalidou Diallo ko ɓoytama on jaɓɓo yewtere ƴellitare yeyde ceerno Hamadou Tidiane Kesse grand Sarif Ba min dokkat moon aadi inchallahu taala e ndeɗo yewtere sahaji garoji so hawre tewilede jomiraɗo en jetti bandiraɓe foof en jarni ɗumen en jafnima soggima tagui peeñi hen bandiraɓe hettonoɓe ko en ceerno Abdoul en
sokhna Aissa Touré en e bandiraɓe heddiɓe pop tan ɓatu kuyɗi ne mbawni leydi no fewi kono mataw sen mbiyen jañño hen tan en ñamat hojomaji keddi jannani ɗi donc en jarni bandiraɓe fof en beltimaɓe ceerno Ousmane ande kadi a jarama jabde kadi nottade noddano ɗo e jabtade namde ɗe e firande bandiraɓe yoga e yimɓe nde kadi a janggande bandiraɓe yimɓe pop mbadi goftitinde ɗum ko gueɗal ina mawni kadi min mbiya kadi ngal ɗon gueɗal ngal Allah rokkuma kadi yo Allah rokki fandinde ɗum hokkuma kadi juddude hen balɗe rokkuma kadi rontinde guila e gurnamma be jahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam en jarni bandiraɓe fof fof no kala ngal yeso haalirde nde ko Ahmadou Tidiane ibn Baba Khalidou Diallo on jarama kettugol yafuy ɗabbama galo garɗo daka miskino daka ene poti e daka ceymade daka o ceerno lomti ga ceerno wonti kala sirru ronti cemminɗo daka